Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feñay windere, feñjay ɓatake bindaɗo amde 8 juko hitande 2022, ɓatake men ko fate gandal. Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, yewtere men buuɗal yurmede kala altina, heewi haalde ko gandal. Nde tawno neɗɗo yoɗirta ko gandal, leñol ƴellitorto ko gandal, leydi ɓamtorto ko gandal, neɗɗo wawa ɓamtade ɗon ɗo ala gandal. Nde tawno ko gandal woni kala, kala ko jiiɗa ko gandal. Gandal noon no ngal way fof ko gandal. Kala gandal ngal mbawɗa ko gandal, ɓuri bonde tan ko wasde wawde haydara. Gona neɗɗo mo wawa haydara, ɗum ɓuri bonde aduna o fof. Kala ko mbawɗa, ganduɗa ɗum ɗo ne humta haaju ma, humta haajuji yimɓe, ko gandal. Nangu hen ha tiiɗa ko gandal, kadi koye maggal mbawɗa rewrude Allah. Ko ɗon kadi mbawɗa dañirde Allah, mbawɗa dañirde aduna, mbawɗa dañirde laakara, mbawɗa dañirde yimɓe. Ɗum noon, kirjinen sukaɓe e gandal. Kirjinen koye men e gandal. Ndentoɗen ngamela ɗaɓɓude gandal, e ndentoɗen ngamela yaltinde gandal, e ndentoɗen ngamela hutorade gandal. Hande eɗen gone 9 lewru Muharram, woni harana altina hande. Won hen ene mbi ko aled hanki wonno 9, hande woni 10. Ala hen fof ko woni luural. Eɗen ñaagui joomi men, tagɗo men, konnuɗo en hakkude jeeri e waalo. Joomi men biɗo kam tan goto yen ndew ɗum. Joomi men cuɓiɗo subti, suɓi nelaɗo men tedduɗo mo jami kise ngoni, wi ko on jonami, jippinmi Qur'anil Karim e mum, yo yettinan mon Allah subhanahu wa ta'ala ko yiɗi e mon ko. En juule on annabi. E nder deftere Allah teddunde, Qur'anil Karim, ɗo joomi men haali min tan ndewe kam, ɗoftoɗe annabi mon o, ko addani mon ko nangue hen ha tiiɗa, ɗoftoɗe jinnaɓe mon, woto ufnoɗeɓe, kettoɗeɓe, nehetonoɗeɓe, ɗoftoɗeɓe. En duwanima jinnaɓe men ɓe. Yo duuso ngo ɓooy, wuurɓe ɓe. Nattuɓe ɓe, yo jomiraɗo ɓeydu yurmede mum e maɓɓe. Nde tawno goto e men kala ko jibinaɗo. Goto e men kala nde jibinande wawana hoore mum haydara. Jinnaɓe ma gaddima, toppitimama. Ɗa anda haydara. Ɓe ñamminma, ɓe cafruma, ɓe jeƴma, ɓe teɓɓima, ɓe ɓuucima, ɓe urnuma, ɓe jalnuma, ɓe jiiɗa kene woynuma, ɓe jiiɗa kene memma, ɓe jiiɗa kene mettinma, ɓe jiiɗa haydara. Ɓe gonti tan ko dewaɗi ladde ɗo, aɓe ndenma. Ha tenti noon nene ma o. Ɓe mbaddi hen ha gonɗa sagata, mbattuɗa ufnade ɓe. Mbattuɗa falde ɓe konnguɗi. Mbattuɗa yaade ɗo ɓe ganda, mbaala ɗo ɓe ganda, ñalla ɗo ɓe ganda, mbaɗa ko ɓe ganda, ha gadanaɓe kadi mette e bone. Ndewa yaade ha perguitoɗa e maɓɓe kadi. Goo a ferguitima e maɓɓe, a hormakiɓe. Ɗiɗi njaha ha gaddanaɓe bone e jeese maɓɓe kadi. Heddoɓe lepto, ɓe heddo kadi ɓerɗe ne muusa. Ɓe daña tension ŋaji, ɓe daña cardiaque, ɓe maaya sababu ne ɓiɓɓe ɓe. Ɓe hankkadi ni donc hay ɗanade jamma ngam miijade ɓiɗɗo o no wayni e andude hoore mum. Neɗɗo nafi ɗum tan ko yo feew, feew tan an. Feew, feewnu hoore ma. Neɗɗo yo takto hoore mum. Aɗa yaha ha ɓooya ka suka. Ka suka ɗo mbawɗa wonde pop ka suka. So gonɗa koye Afrique, so gonɗa koye Europe, so gonɗa koye Amérique, to gonɗa koye Asie, leydi bonnata neɗɗo, wonde gooto bonnata neɗɗo, neɗɗo bonna ɗum ko jikku mum, ko jikku ma. Aɗa wonda yimɓe, aɗa jodde yimɓe, aɗa ñamda yimɓe, aɗa wadda yimɓe, sa teeli mbaɗa ko boni ko jikku ma. Aɗa wona neɗɗo gooto, haaju ma ala e bonde, haaju ma ala e bonnidde, haaju ma ala e wadde ko feewaani, aan haaju ma on koye haaju ma ko jikku ma. Neɗɗo fof yo takto hoore mum e jikku mum. Wonde ma suka, hattama wonde janngo mawɗo. Ɗo gonɗa suka ɗo, ko ɗo moƴƴinta ngurdam ma, moƴƴinana kala maɗa. Suka takto hoore maɗa. Ñallude yaade galleji janani, aɗa acci haaju ma, rento. Aɗa suncay woɗɓe, sabu suka kala nde jangiɗa hoore ma yaade, wona jooɗade. A mayat tan ka dewowo yimɓe. Te ne battintoɗa ko ñamminede e galleji janani. Ƴeew hande eɗen jogui woni babiraɓe nan ɗo ñallata ko ñamde e galleji janani. Goppa galle mumen. Goppa galle ma, jaahaɗe ñamoya galleji janani. Gila ka cukalel ha maaya. Ha jibina, ha tanna, a meeɗa ñamde longere safde galle mum. Galleji janani tan ñamata. Waɗi noon ko gila mo woni cukalel, o wowi ko yaade. So fini tan corat o yeehi. O fayi galle giƴi ko en, o huñca e wuro, o naata e wuro, o wonira noon, o wonira noon. Hankadi ha natta hersinade e makko, ha wowa ɗum, ha wooca ɗum, hay so resi, hay so waɗi galle, o wawa ñamminde galle makko, o wawa ñamminde debbo makko, o wawa ñamminde sukaɓe, o wattata ñamde koye galle janani ɗe jogui ɓen ha pat. Jiya neɗɗo fina subaka, humta damguel tokosel, walla humta mbeewa tampuba, walla humta jawgel tokosel, acca galle mum, accida ɗum haydara, sogga nawa wuro mango, yeeya ɗum to jeere ɗo, ƴeewa galle jaati mum, yaha lelo ɗon, wotto ɗon ha yara ataye, fayi hirndude holko sodata, o sodata ko loccon mburon seeɗa jorkon, ene wonde warga e sukara. O arta galle makko kikiɗe takkusan maayo. O anda ɓen no gottori, o anda ɓen no goniri, teni haydara o accani ɗon. Ko debbo o tan fifoto hen. Wona o yeehi wuro mango, o soodi liɗɗi baɗɗi fayida, waddi, walla o soodini hande sukaɓe ñamde wande, waddi ala, haaju makko ala hen. Haaju wonta koye kanko, ɓayri wuro mango, o ñaami cafdi gasi. Ko eɗen gowni koye men saaha woni jikkuji ɗi moƴƴani, yo Allah renen. Moni kala noon ɗo woni, sa mawɗo, sa cukalel, jotto taktoɗa hoore maɗa. Miccoɗa, taktoɗa hoore. Neɗɗo fof ne wawi taktade hoore mum ha feewa. An andi jikku mo joguiɗa o. An andi felo ngo joguiɗa ngo. An andi konnguɗi ɗi joguiɗa ɗi. Aɗa andi ɗiɗo konnguɗi ko coofɗi ɗi jooɗani. Aɗa andi ngal ɗo jaɓɓal ngal mbatta ngal to jahata ɗo feewani. Ko jahata ko feewani. Naafigagal ngal mbatta ngal feewani. Jikku ma o feewani. Comportement o feewani. Takto hoore ma. Aɗa andi feewani, sa jottima, miccima, aɗa andi feewani, takto hoore ma. Moni kala ne wawi taktade hoore mum. Ɗeɗo gueɗe kala, jomumen mbatta e haqqillaji mum, pewnita koyemen ha feewa. Mbiɗen gonɗen koye harana. Eɗen jarlodira, eɗen jaafodira, jarloɗe, jaafoɗe. Eɗen duwo hitande nde wonanta men hitande jam, ɓural nden kay kisal e yaajende. Yimɓe ɓe kadi ndeno bonnude, mbaɗa lacceji ha kewa, mbaɗa tibbule ha kewa, bonno. Dayi'ul mal haram. Bonnude jawdi ne harmi. Mbaɗe tan ko mbawɗon harde. Neɗɗo yo ñaam ko wawi harde. Ndentoɗa kadi hebbinde kuuse ma ha heewa, jamma koko haɗa. Tibbuli ɗi nan ɗon, lacceji ɗi nan ɗon, lamɗam ɗam nan ɗon, kosemeji ɗi nan ɗon. Ñaama ha cersa ha heewa, donka fofde, lelɗa jamma, fofanuma darto, daña caɗele hewɓe ne mayira noon. Jamma, ɓayde ka lelotoɗo, ka ɗanotoɗo, ka karowo, reedu so heewi moƴƴani e karowo. Reedu so heewi moƴƴani e ɗoygol jamma. Ɓayde ko hirto lelo en, ala kala ɗo yaha, ala ko watte, ñaam ko hakindi, ñaam lacciri seeɗa, ñaam lacciri e tew seeɗa. Tew o mbasa ñamde tebbuli kewɗi, hokkuma probléme, hokkuma caɗele. Carsa ha donka ɗo pawɗa, daña caɗele. Ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe dokkoje caɗele. Neɗɗo yo wat ko ɓeto, ɓeto tan moƴƴo, ɓeta ñaama seeɗa. Sa yiɗi mbaɗa kosam e lacciri seeɗa, hoyay ma seeɗa, jara ndiyam fotay ma. Sa lelima taw aɗa wawi fofde. Woni hen so kirtima ha deedi kewi, so lelima, donkat fewnitade. Kala noɓe leliri fewnitade, saabu ko ɓurtinɓe. Jomum ronka fofde, jooɗo ha ɓe walla wona ottude, walla ha ɓooya ko wiyete cumɓirel ko, ayi, woni hankkadin, ndiyam simo wona yaltude, wona buncoro ha ɓooya, wona yaltude goddol he, o wayno jiɗɗo tuude ni o ronka. Ɗeɗo gueɗe kala ko ɗum noon, eɗen gandi denɗiraɓe ɓe ko noon mbayi. Soɓe jii laccire tewuli, tebbuli nayeji ɗi tan, ɓen ɗon kan marde haqqillaji mabɓe ɗi, yo Allah faabo. Mbiɗen ko gandal. Jangguinen sukaɓe men ɓe jogade jikkuji moƴƴi. Tinno woto rew beele ma ɓiye ha kulamo. Ceerno jangguinowo gandal fof e welde. Qur'ana wawde ɗum nde e welde. Wawde bindol français ngol e welde. Wawde bindol arabe ngol e welde. Wawde haalde ɗemɗe ɗe fof e welde. Ɓayde enen ko ɗemɗe kaleten. Parnotoɗen ko mboɗo wawi ɗemgal arabe. Parnotoɗen ko mboɗo wawi ɗemgal français. Parnotoɗen ko mboɗo wawi ɗemgal anglais. Parnotoɗen ko mboɗo wawi ɗemɗe. Kono en parnortako ko janggumi ko, mi witti, hami yaltini en gandal, memotongal e jungo. En parnoraki ɗum enen, en jettay ɗum. Sa yi Afrique ronki yaade, ko Allah rokki Afrique e ngaluji ko, firti ko gande men ɗe ko tongade. Sen mbawi ɗemɗe tan gasi. Mbatteten hankkadi ni ko politique gurdam e dow ɗemgal ngal mbawɗa ngal, ƴeewa alɗude hen, ƴeewa wurde hen. Heddo noon, woɗɓe wittuɓe ha janggi ngara, kuufa leyɗele men, jaltina ngaluji. So ɓe jaltini, ɓe nawa ko ɓuuri hewde ko, ɓe dokka men seeɗa o. Ala ko mbawɗen hen, ko enen goni ɓe jaɓani janngude. Gila e laamuji men, ha yetti enen. Privé o e laamu ngu fof jaɓani janngu, jaɓani wittu. Joni noon an ɗo keɗɗa aɗa janngina bindi ɗo, ko jannginta suka o to bangge jikku moƴƴo, e to bangge comportement moƴƴo, yo ɓuur hewde bindi ɗi. Sabu neɗɗo o so maayi, Allah subhanahu wa ta'ala namdota ko mo janngin makko. Allah namdota ko mo wawde mo janngin, ko wawi janngin ko, walla ko wawi ɗemgal ko, Allah namdota ko mo ɗum. Allah namdotomo ko golle makko. Enen ko enen jeeɓata neɗɗo to bangge janngin. Kono Allah yeeɓatay neɗɗo ko gollal. Gollal noon yaltata koye jikku moƴƴo, e comportement moƴƴo, ene haa ɗo e needi moƴƴiri. Ɗum noon, onon jannginoɓe, ɓeyde sembe mon e jannginde sukaaɓe jikku moƴƴo. Yo ɓe jikko jikku moƴƴo, ɗum ko goo. Yo ɓe jogo needi moƴƴiri, ɗum ko ɗiɗi. Yo ɓe jogo savoir parler, wawde haalde. Hannde eɗen jogii probléme wawde haalde. Njiya neɗɗo biyeteɗo ko jontaɗo, mo yimɓe parnoto, so ƴetti ɗo konngol ko haalata ko fof ko bone ɓolo. O wawa lelnude konnguɗi makko ha feewa. Min saha so mboɗa haala, ɓurmi wawde hulde e haalam, ko woto mi haalde nder haalam konngol gotol, taw konngol ngol, ngol feewani. Woni hankkadi yimɓe ne jogii sifa haala, ene jaltinirta konnguɗi, taw konnguɗi wona konnguɗi peewɗi. Sa ari nder galleji men e aɗi hen, hakkunde rewɓe ɓe, hakkunde worɓe e rewɓe, hakkunde sukaaɓe, hakkunde ɓiɗɗo e jinnaaɗo, hakkunde jinnaaɗo e ɓiɗɗo. Jomumen aɗa jogii no kaldita e ɓiye, aan hoore ma aɗa anndi kaaɗo haala, ngonɗa koye jannginde mo haala mbonka. Ɗum waɗi hannde njiya neɗɗo yaha haa jooɗo e télé, somo haala ɗo henna, no addirta konnguɗi ɗi ni, ko konnguɗi ɗi ngona konnguɗi needi. Aan goɗɗo keɗotoɗo, nehiiɗo to bannge haala, gannduɗo haala, ene ɗeɓa weñaade e ma, muusma. Savoir parler ko hunde sande. Anndude ko haalata, e waawde haalde, e lelnude haala, haa yooɗa ko hunde feewde. Ɗeɗo henna balɗe mboɗo yeeɓa ɗo henna télé gooto, télévision gooto, émission gooto, aɓe kaala ko fate bannge sunngoji jawtuɗi ɗi. Waaji gooto ne haala, Omo haala wonde Fuutankooɓe no ngootirta ni, kono so no addiri haala ka ni, eno famɗiniri Fuutankooɓe ɓe ni, eno famɗiniri Fulɓe ɓe ni, eno nanngiri haala ka ni, sa renaki tan ɓernde ma nde muusat. Walla mbiyaamo goɗɗum, taw kanko to wonde o sikkata ko haali ko no waɗi fayida. Taw ngannduɗaa ko haali ko moƴƴaani. Neɗɗo ne haala huunde sikka no waɗi fayida, taw feewaani. Gila e dow hooram. Donc gooto e men kala, so ene haala yo ɓet. Ƴeewa ngol ɗo konngol, holno lelnirami ngol? Ko njimmi haalde ɗo henna ko, so mi haaldini ko goonga ne ɓenna. Kono est-ce que ngol ɗo so mi haaldi ngol daani henna, ngol wona trop vulgaire? Est-ce que wona, ngol wona konngol ñaangol, walla konngol bonngol, walla konngol nodditingol ñaadde, walla konngol nodditingol bonde? Mi ƴeewa hol no lelniranmi ngol, haa ngol ɓura waawde naatde e haqqille. Hay so tawi ka journaliste, aɗa habra, aɗa waawi ƴeewde konngol, ngol ɗo konngol ko ngol bonngol, holno lelnirta ngol, haa ngol ɓura yuɓɓude, ngol ɓura feewde. Ko mi jannginoowo, jannginami ko sukaaɓe, mi yiɗa jannginde ɓe konnguɗi vulgaire, tan hanti konnguɗi muusɗi, mettuɗi, sabu neɗɗo mettuɗo, aɗa anndi neɗɗo mettuɗo ne jogii konnguɗi mettuɗi, muusɗo gaajaate to bannge konnguɗi, muusɗo yano to bannge konnguɗi, belɗo yano to bannge konnguɗi, belɗo konnguɗi, eɗen nganndi ko gootum ne seerti. Oɗo henna, so mo yano ma ne muusi, o yanoto ko bamma, o ƴettoto ko bamma, o yennata ko bamma, o huɗata ko yumma, o huɗata ko leñol mon, o yennata ko leñol mon, teni woni koye yanade ma. Teni an to gonɗa, andi o añanima, kono woni koye yanade ma, kono ne muusi. Sa renaki tan a ƴettoto mo. Walla sa renaki tan piyamo, walla jena e makko. Ayi, ɗum ɗo henna ko savoir parler, o ne sattir neɗɗo o. Neɗɗo ne yanoma beltoɗa. Neɗɗo ara o yanoma e konnguɗi belɗi, leliɗi, degiɗi. O yanoroma daarol belngol, a yiyan hoore ma jala hen ha jejjita caɗele maɗa. Firti o ne wawi haalde. Ayi, Allah subhanahu wa taala nde neli annabi Musa faade Firawna, holko wimo? Wimo konnguɗi newiɗi, ay konnguɗi degiɗi newiɗi. Woto haalan mo konnguɗi ƴagguɗi. Yo won konnguɗi newiɗi, belɗi, heɗade. Eyi. Kono sa addi konnguɗi, a addi ƴaggende, walla a addi sattende, walla a addi jenni, walla a addi kuddi, walla a addi ƴettoje, walla konnguɗi yo Allah bon, yo Allah fi, yo Allah nanngam, an dambalel, an kuɗungel, an hankadi ɗum, konnguɗi ma fof ko ƴagguɗi, gonɗa koye jannginde suko o bone. O wawa ɗum, ɗum wonta konnguɗi makko. Watti hankkadi hay so tawi o mo jooɗi, ko gando mawɗo mo janngina, walla ko woni koye galle makko, woni, "Ey, an dambali, an nanngam ɗo, an ɗum ɗo henno." Hankkadi o wawa wadde dialogue. Dialogue, o wawa dañde dialogue, haala moƴƴa, faade ɓesngu makko, faade cuddiɗo makko, faade e galle makko. Wala kan haala. Firti ko jannginaka ɗum, o anda ɗum, o wona ɗum. Sen ji oɗo hen génération, ko génération kulɓiniɗo, mo jiiɗa hen kala ne jogui diplôme, ene janggi hay baccalauréat, walla ne janggi ha jogui ijaz, kono noon so haali a sukkan noppi. Wawa haalde haala ka moƴƴani. Sen garti hakkunde rewɓe ɓe e worɓe ɓe, hakkunde debbo e gorko, so ɓe jewtida, a tintan haɓe kaɓodira joni joni to bangge konnguɗi. Debbo ne jogui konngol ngol haalata gorko, gorko yiito hen konngol ngol wona konngol respect. A hormakima e ngol konngol. Debbo o ne wonko gorko wiyatamo, konnguɗi ɗi mbasa wonde konnguɗi moƴƴi. Ayi, ɓe lawodira hen, ɓe kaɓa hen, ɓe tikkodira hen. Taw ɗum ɗo fof holko saabi ɗum? Jogade konnguɗi bonɗi. Tinnoɗen, aaltoɗen koye men, aaltoɗen sukaaɓe men, faade wawde haalde. Ɓayde ko en haaloɓe. Kala men koccuɗo konngol, wiyata ko ene ŋarɗina, wiyata ko ene haala. Gandal men ko haala. Gande Afrique naaɓe ko discours. Son teskima, gila des années 1960, Afrique jeyti hoore mum. Nden laamɓe Afrique, walla ministère uji Afrique, walla directeur uji Afrique, so ƴettiɗo konngol ne mbaɗa discours ne kaala, ɓe mbayata kono ɓe yimoɓe ni. Taw koye français. Jomum wona koye signude, woto haalde konngol ngol feewani. Ƴeewa konnguɗi belɗi, degiiɗi yewta. Konnguɗi belɗi, teeyɗi, degiiɗi yewta. So tawi a woni laamɗo leydi, aɗa janngine haala, aɗa janngine geɗe keewɗe, haa mbaawa ɗum, haa wonta e maaɗa. Enen ne to bannge men, hanki sa rokkaama micro, walla sa ari renndo, mbele kaala, ko ma njannga kala simoore nde ene reenma e bone haala. Hedda tuta e juuɗe ma, aɗa siñña en, aɗa ƴeewa holko njogoɗa haalde ko kore haalta ko boni. Hannde noon haalde ko boni wonti faaro e nder renndo men. Yimde ko boni wonti faaro e nder renndo men. Neɗɗo hocca micro haala ko wela. So mo haala, mo haala annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Sa yino haaldata ni, haala ka ala needi. Goo, haala ka nodditaake e jikku annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Kanko no haaldata ni. Omo haala jikku o, kono kanko no haaldata ni, eno jikkori ni, eno wayi ni, eno yarata ni, eɗo, e mo haalato ene seerti. Saɗa haala mo kaalata o, a ɗeɓat waade no makko ni. Ɗeɓa ñembude haala makko ni. Ɗeɓa jogaade jikku makko ni. Ɗeɓa yaadude ndin mbaadi. Sabu en njiyi hanki seerna men, hanki Sénégal, hay juuɗe maɓɓe keewaani weesaade, keewaani naayaade, keewaani liiƴaade, keewaani legaade. Keewi tan ko jooɗaade, perlo, walla kofo, walla tuƴo, haa ɗeɓa memde leydi. Sene haala ɗeɓata nande, haala ka yiide junngo mum, walla yiide ni hay kufune mum ne naayo. Savoir parler wona huunde weemde, musidɓe tedduɓe. Ko huunde sattunde. Ɓeydoɗen jannginde sukaaɓe ko jannginaɗen. Enen pop en jannginaama, so eɗen ñaama, yo en kofo. Yo en nanngu lahal. Woto en calɓo, yo en ƴakku. Ɓuri bonde aduna pop ko salɓaade ñaamde. Wonɗo mbaɗeteɗa koɗo. Wonɗo mbaɗeteɗa koɗo e nder leƴƴi goɗɗi, walla nomeɗa huunde, walla ngona keptinaɗo, walla ngona porte parole galle ceerno nanngam, walla ngona porte parole nanngam, walla nomeɗa poste nanngam, walla ɗannoɗa bismeɗa e nanngam, ɓayde aduna ko gudditiɗo, enen kala ken jokkodiraɓe. Wonɗo bismeteɗa e ñaamde, hay nanngude kudduji ɗi, jogui kono jannginirte. Hakkunde fourchette e laɓi. Hakkunde fourchette e laɓi, yo neɗɗo janngin ɗum hoore mum. Jannginnoɗa gila nawaka restaurant, walla gila a nawaka e table à manger. Ɓayde hannde aduna ko gudditiɗo, invitation ngaji ne mbayno leydi. Neɗɗo janngine jonde. Holko woni jonde? So mi ari nder kew, walla e nder rendo, walla mi joddima e laamɗo, walla mi joddima e ceernajo mawɗo, holno joɗortomi? Neɗɗo fof ne jogii jonde nde rokkete. So mi ari e oɗo galle, hol jonde sohlande ɗo? So mi joddima e oɗo ceernajo, hol jonde sohlande ɗo? So mi joddima e laamɗo oɗo, hol jonde sohlande ɗo? So mi joddima e oɗo henna, hol jonde? Neɗɗo pop ne jogii jonde nde foti joɗodeede. Sa are suudu neɗɗo walla salle neɗɗo, hol jonde nde poɗɗa joɗade salle makko? Janngina ɗum hoore ma. Taw wona mi yetto tan, mi jooɗo, mi jagga koyɗam, mi fawa e dow canapé ji makko, walla e dow photo aji makko, tene koyɗam ɗe ko pundi ɓoldi, komi jaaruɗo ɓe leydi. Ɗeɗo geɗe kala ko geɗe janngeteɗe. Holɗo ponmi hattade? Holɗo mi fotani hattade? Holɗo ponmi ñittade? Holɗo mi fotani ñittade? Holno ŋaaɓliranmi? Holno ɗojjiranmi? Holno ñaamiranmi? Surtout, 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 hoto mi salɓade. Ene jogii won yimɓe saɗa ñaamda maɓɓe, ɓe calɓoto. Te eɗen nganndi salɓade ko hunde nefninde. Wonno mbatta ɗum moƴƴani. Ɗum ɗo fof noon gila jomum woni cukalel, jinnaɓe ɗacca. Onon seernaaɓe rokkaaɓe cukalel on janngin, ɗaccon. Ɓe mbiyata école, par ce que école sukaaɓe keewaani ñaamde toon. Ɓe keewi ñaamde koye galleeji ɗo ɓe janngata Qur'ana, walla e nder galleeji men ɗo ɓe njibinaa ɗo. Dokken sukaaɓe needi ñaamde. Jom waasa salɓaade, laara yeeso mum, nehtanoo ko ñaamata ko. Jannginen sukaaɓe waawde haalde, reggondirde konnguɗi, waawde haalde. Jannginen sukaaɓe waawde jooɗaade e waawde anndude holno jooɗorto. Aduna o ko neɗɗo wonata ceerno mum, hoore mum, hol felo ngo mbaɗanmi hami janngina ɓe, ɓe tottaami ɓe. Walla so a mawni a jannginaaka ɗum, holno mbaɗan min hami takto hoore mi oɗo sifa? Ko sifaaji keewɗi, musidɓe tedduɓe. Nde ɗo henna toɓɓere ko toɓɓere yaanje, ande yehi hande yetti, holno ɓornortomi? Hol comci ɗi potmi ɓornade? Ma en ngaroy heen. Hol comci poɗɗi yaltude galle? Hol paɗe poɗɗe yaltude galle? Hol comci ɗi potaani yaltude galle? E oɗo sahaa, hol lati mo potmi waɗde? Hol lati mo mi fotaani waɗde? Ɗeɗo geɗe kala ma en ngaroy heen so haaji Joomiraaɗo. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjay ɓataake, ɓataake men buuɗal yurmeende, aamde ene hawre haaraana. On mbiyaama, oɗon njarlo, oɗon njaafo. Yo Allah rokku men wattude ni mo wuuri. Musidɓe tedduɓe, mbaason yejjitde association mo kaalnoɗen ko faati bannge wallitde baydaaji, gila e fabiyoŋaaji haa e leece, mbajjuuji, comci, leɗɗe cafrorɗe. Mo woni kala ɗo woni ne waawi waɗde ɗum. Mo woni kala ɗo woni ne waawi waɗde ɗum. 50 euros alaa ko bonnantuma hay dara. 50 dollars alaa ko bonnantuma hay dara. 5000 alaa ko bonnantuma hay dara, so wonaa ko ɓeydan ma. Ngitta ɗum, njaha pharmacie, cooda leɗɗe pali, nawa e duɗal almuɓɓe, kala almuɗo ƴoññuɗo, taw ko pali wondi, waɗa heen traitement mum balɗe tati sella. Ngitta 5000, njaha cooda fabiyoŋaaji ɗiɗi walla tati walla nayi, ngadda paaboɗa heen, hay so ko almuɓɓe 20. Cooda paɗe moƴƴe, ɓe ɓoorno, ɓe mbaasa yuweede giye, ɓe mbaasa yuweede tuppe, ɓe mbaasa naangeede. Fodde koye ma arta. Yaruddul mar'u bima ya'tabir. Ay neɗɗo, kala ko ngolluɗa artay ma. Artay ma walla artay ɓesngu ma. Sa golli ko moƴƴi, artay ma, artay ɓesngu ma. Sa golli ko boni, artay ma, artay ɓesngu ma. Ɗum woni ko fulɓe mbiyata joorngol ne sumora keccol. Joorngol ngol, so ngol jam, ngol sumora keccol, wontana mon jam. Joorngol ngol, so tawi ngol sumi, ngol sumi ko boni, ngol suman ma, ngol sumana ɓiɓɓe ma. Gooto men kala yo dañ ko aawi. Ɓayde fulɓe mbi kala ko ngaawɗa ko ɗum coñata, ngaawen ko moƴƴi, coñen ko moƴƴi, coñenen ɓiɓɓe men ko moƴƴi. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjay ɓataake, ɓataake aamde, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñalane musidɗo tedduɓe.